li Amadou Alhaji li gorko mondulumaji funeɓe golle kame darde ma joɗi a pewi waktu je a jeneyeɓili hojomaji capanɗe nayyi tengure nguɗo e lamorgo leydi min Sénégal ɗin waktu je teskama toon to dinguiral yiɗɓe ceerno Jalaluddin Ba waktu je a jeneyeɓili hojomaji capanɗe nayyi e go tengure ngo toon to wuuro meɗen e wiyatego beeli gonaɗi en calminangal ɓesgu beeli gonaɗi naɓe to mbawi jokkade ɗi jokli nayyi windere kono mbeɗa ñaago jomirawo subhanahu wa taala pulango wawi jokkade jokli nayyi windere ya taw moni kala finino coftale cellal ɓandu mum ɓe piɗine bukkade café touba ɓeɓe tayi ɓeɓe kingilba ɓeɓe alaji samba pouleje moni kala ene jiɗeno jomiraɗo subhanahu wa taala waɗiran maɗo sabbi walla ɗa habbi kabruje demgal pulara caggal nde gonɗen e ndo leydi wiyete ndu setto balɗe muɗum ɗiɗi tengore ngu hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goo ko ina hawri e lewru nayyi ɓiri kono ina hawri ñalade mawde woni ñande aljuma mbeɗa ñaago jomiraɗo subhanahu wa taala kala ko duwa e ñalawma hande yallah ɗum ɗo ɓeskuji julɓe kala e mbaɗi kubjiri nde caggal nde jaɓɗon mbaɗɗoɗen alaji samba yaare ketton caggal dille ɗe e dirali ɓuuƴe e ɓuuƴade non de wasa tawde monen ha mbawen yettu yaade paɗe basiraji gardini kabaruji men holto putorɗa ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba haadi fatteɗo Medina Gounass omo tawi toon to wuuro men teddugo Medina Gounass heppuɓe lambejiɗa holto jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo Ziguinchor holko jiɗɗa wiide caggal fitinoje walla fitinaji jawtuɗi balɗe e bandu men e holitama de hen hewɓe ina fawno jungo ko ina abbo e sappo e ɗiɗo suka ina fawno e jungo holitama de pour que hanki wi kamɓe kala yoɓe goppe ɓe mbawa fatude e galleji e golleji mabɓe waɗaɗo sade ɓe goppama hay battere waɗi a caggal mabɓe heppo ɓila bejjiɗa holto jaɓanta yaɓanna tun to diwan mo Podor holko jiɗɗa wiide e tariɗi mum caggal nde teskade hanki moɓodiral taw ko dilloɓe e dawrugol e ɓesguji tawteɗi ɗiɗon dewruji e gardugol Cheikh Oumar Anne Abdoulaye Daouda Diallo haysinna weddima ñorgo ko yettako leydi caggal kayinde teska mbefe ko yimɓe hewɓe monikala de ina jogui cetal ina jogui natal Macky Sall ina wiya ko Macky tigi min gondi hande e janggo holtama de wadde futankoɓe jeeyiti caɗele mum ijjam wadde futankoɓe kay firti koɓe ngala caɗele caggal so tawi neɗɗo o omo wayra arde maɗa walla sa yiɗi yettademo a wawa Allah addima ha e maɗa hade ma weltindemo woyto caɗele ma haggede kono holitama de kamɓe kala de ɓe mbaddi junggo e faado hanki ɓe goni ɗon guila ha woni waktuji sappo e tati woni 13 heures haytirima waktuji sappo tengore holitama de diɗɗal yimɓe e hewde e ɗiɗon diwnoji kamɓe kala de kala garɗo jogui ko natal ina waɗe jogui ko leggal paɗagal natal Macky Sall holitama de ɓe ina goni e ɓeɗo ina goni e werlaji mumen taw noon ko woppi jawdi mumen kala saaha kono so tawi wiyama futankoɓe ina tampi min basiraji ɓe wawata ɗum gonɗinde ngal ɗo diɗɗal ngal jimi hanki holitama ni kamɓe dilloɓe e dawrugol mi tawi a ƴeewide to diwan mo Fouta Macky Sall waɗi ɗum ko e poste muɗum heppo ɓila bejiɗa holto jaɓanta oɗo biyateɗo Khalifa Sall oɗo sadde ina teska lewru e balɗe e bandu men omo waɗa jillu yoga e leyɗe lamorgo leydi men Sénégal ko jiɗɗo ƴamtude lefol laamu maire mo Dakar walla en ganda ko holtama de kanko Khalifa Sall o joɗaki de oɗo sadde omo waɗa jillu yoga e leyɗe e lamorgo leydi men Sénégal heppo ɓila bejjita holto jaɓanta yaɓanna tun to diwan mo Ziguinchor holko jiɗɗa wiide caggal nde teska oɗo sade sima e ɓeydade won yeɓe tono sappo e jeegom ujunere kono won yeɓe sappo e joyno prix mbari kono jiya ɗum ni ko hunde sattude yoga e santeji ina teska de e darade wadde basŋeɓe hewɓe taw guittano ko e yoga e diwnuji gam yaade toon mahoyde holtama de kamɓene oɗo saha koɓe joɗiɓe ɓe naggani hay batteke ɗum ɗon kadi wona gartam e mabɓe caggal so tawi a liggaki a yoɓetaki wadde holitama de kamɓene de aɓeɗe goye mette e caɗele mabɓe masŋeɓe taweteɓe toon to diwan mo Ziguinchor hippo ɓila bejjita holto jaɓanta duɗal saabi ha tirde Cheikh Anta Diop gongal ɗo e lamorgo leydi men Sénégal ina teskono de ko nokku ƴoguirɗo gandal kono ina teska de joni alhaali dawrugol ina ɓuuri toon teskede e tengtuɗum noon saabi élevage kala e sa ina mbaɗa fitinaji caggal ɗo teskade dawriyankoɓe aɓe mbaɗi toon juuɗe mabɓe wadde aɓe mbaɗa ɗaɓɓade nde mbawata woppude sukaɓe arɓe ƴogde gandal ɓe mbawa ƴogde gandal kono kay wona lowde e mumen fitnaji kono kadi ina wiya sukaɓe kamɓe nde yoɓe gandu kamɓe de kamɓe potade joktoyade leyɗele mabɓe janggo wadde noon holno ɓe poti sifrade wadde kala e sa yowi pewtina jonde mabɓe
hippo bilambe jida holto jabanta yabanna tonto diwan mo Medina Gunasa holko jida wiide eden gandi aben e heblanade lewru korko woni bedo yeyobe glace monikala odo sade nana fewninta firgo mum ha wawa yardu e jamanu sabe gandi yoga e gure siraji ine gimmo be gimmo tonto diwan bo leydi gambi arde don ettude glace be ine gimmo caggal ma e fof de taw addobe motoji ngam sodde don glace bawa yade jeyto e kebe hen kanyumen de ko gurniri a besnguji e mumen sabe de odo sa kala jogi don firgode ne fewni kala kadi bo ala nana wara dabbande jom galle mum tawi ko woni ko caggalidi yo wawnirta ɗum kopareje soda firgo gam wawa hen yitade hore muɗum hippo bila bejjida holto jabanta demati e go tawete ko hakkude Medina Gounass e Medina Pakar ko wuro wiete non go timi ko e dow tali tawi jimmorida ko to Medina Gounass kanko gadda duƴade ne mbawa terude hen Medina Pakar kaɓe nde ɓe kolleti cattirado gonɗi ina foti ɓindilam ɓe mbi basiraji koye kabaruji samba yaare min jeeya mbimi wallahi ɗum koye sikki wodani mi tawi a ƴeewi wuro Damadi ko wuro ɓoygo ina teska lawol ɓala wuro mbiyata godron paɗo Kalifour Linkiring ha yappanma Guinée ko ɗon tigui feccidi wurgo kono ha juulede kamɓe ɓe kodima hebde ko wiyete Alaji Samba a Koura hippo bilambe jida holto jabanta yabanto diwan mo Fouta Kumba yumen ina teskade remnobe gese walo odo sade be puddima yitade hen koye mabbe caggal nde teskade gese de puddima wadde jikke e yakare wadde yo Allah yottina jikke e yakare wasa soyde hippo bila bejjita holto jabanta yabanna don to diwan mo robo sene gandi ko dumbirdu tawtene do e lamorgo leydi mo Sénégal ina teskade sokabe ton be caabi ketti dumen na caggal ina teskade hen hewbe odo sa jogade tampere tawi lelde yonti caggal non de teskade kaso e hewde so tawi ko nyalam mun kala de ina wawi darade nanga e giri ko so tawi cadele balata kay ko to jamma to lelde de yonta do holtama de hen hewbe be pawdirat odo lelto koy odo lelto koy oydo wadde hollitama dumbirdo wiyetedo robos tawte do e laborgo leydi Sénégal ina teskade be caabi kittimen caggal e hewde to hippo bila bejjita holto jabanta yabanna tonto diwan mo Casamance ɓeɗo jomen gese walla jomen gooƴe kamɓe nde ministraji minen de ko agaɓe kewi aɓen tonje kalisa tawi ɓe mbaɗi gan jillu ha ceeɗu oɗon gandi minen ko min remoɓe kadi ina teskade hen hewɓe ko e nder gese mumen mbaɗata gallol jajgol mbaɗa hen kooce gaccoɗon gooƴe mumen kono ɓe kadi mbatta ko caleje kono ɓe kollitide so tawi agaɓe jillima e ɗiɗon diwnuji lemima to jeyani hay goto itta ɗeɗon kooce dokka baali mumen ñama walla noon itta caleje mabɓe dokka baali mumen ñama wadde ɓe kollitide kamɓe de he ɓuuri hen hewde toonje ɓe agaɓe aroɓe to ɓe tawi kayɓen ɓe tawi ina mari walla ina mofte gooƴe mumen ɓe potani memde kono ɓe kollitide hen sahaji agaɓe garat lemo to so jeyani hay goto tan wona e bonnude caali dokka baali mumen ina ñama walla noon itta kooce to gallol gooƴe mbaɗano saabu eɗen gandi hen hewɓe mabɓe kewani artide e nokkuji men wadde mbi agaɓe yo goppu toñangue hippo bila beccita holto jaɓanta ko hulɓinide waɗi jam so tawi neɗɗo yiɗi ganjema anna gancimo est ce que ina waɗi bakkat jappe noppi e hettade mi fira mi faccira ha mbawol famde holno ɗum yaari caggal nde teskade ko debbo e gorko muɗum dugdi caggal nde teska dungo ɓoyde hagadi moni kala ina yiɗe dirande goɗɗo nde kete yo ko gorko ɓuuri yawde jungo nde gorko o nanguimo tan gati ko e nofru ha hettere heddi e hunduko mum ijjamde gorko o namda de gorko wi kala sa tawi ɓe mbaddi tan kanko debbo o doganta ko Abdoulaye Diallo o nanga ha tiri omo fooɗa wadde e ɗon kanko woni no saabi de o dogani nofru o gati so wona ɗum tan omo andi so tawi o nangi Abdoulaye Diallo ina gasa wonde waɗa ko yiɗa ko waɗede ko woni mawɗo wonde e waɗi ɗum saabi de kanko nde waddi e debbo makko ngari mi gara tan o dogani ko nofru o ngati ha hettere heddi e ñiƴe makko kono de caggal ɗon nde waɗa namde e jabuguji kanko gorko de o wi kala nde ɓe mbaddi gorko debbo o doganta ko Abdoulaye Diallo wi ina fooɗa gollo noon lawol kanko nde o adi debbo o ngati ɗum e nofru caggal noon o mani so tawi o ngati oɗon wonko waƴata on kay ko ɓiltade kono kay wona wiide ina nanga Abdoulaye Diallo wadde gondigal so tawi wawa welde tan moƴƴi ko ceerton hippo bila bejjita holto jabanta yaɓanna toon to diwan mo ayna madi ey ko wuro tawetego funangue Daka bo Medina Gounass Missira Ouba e ko nandi hen holitama de ɗeɗo guure kala ɗe keɓata réseau tan ko Daka so ari aɓe mbaɗa ɗaɓɓade e Sonatel nde wawata woppude ɗon réseau hay sinno Daka ɓenni taw réseau ina wawi wonde on saabu ɗon Daka o ina wabi guuri kewɗe
daka o ine waaɓi gure kewɗe ko wayno ayna madi misira e ko wayno faydadu e ko nandi hen gure kewɗe nanɗo so tawi daka ari aɗa keɓa réseau fewi ko noon so tawi daka ɓenni aɗa jogoto téléphone ma so wona taw kay aɗa heeɗo miskaji walla daari ala ko nafat ma tawi kay a ngabbani e dow lekki walla gonɗa to towi ina teskade wadde ɗum ko caɗele ayna madi e ko tari ɗum eɓe mbaɗa ɗaɓɓade e sena lekka nde wawata woppandeɓe sona tel nde wawata woppandeɓe ɗon antelo hayso daka a ɓenni hippo ɓila bejjita holto jaɓanta yaɓanna toon to diwan mo yaɓanna toon to diwan mo temantu e saare kubaɓe basiraji eyi koye kabaruji he minen min jiya caggalde teska so tawi dawrugol waɗi kamɓe dilloɓe e dawrugol ɓe mbaɗata ko motoji ɓe gara e guure amen ko wayno temantu e saare kuba kono so tawi ɓe gari min goytonoɓe caɗele amen soɓe jeehi ɓe keeɓi koɓe jiiɗi ko ɓe mbasa ruttade amen wadde noon hankkadi de minen tawateɓe e wuuro wiyatego temantu e saare kuba hankkadi de min natti a jabde a funtede hippo ɓilam bejjita holto jaɓanta rutto toon to Medina Gounass kanko ayre jadduɗo e jamanu ɗon to galle ceerno Jalaluddin taw joguima ko tokara makko biyeteɗo Jalal Sow tawi a ari ɗon ma taw ɗon kala ko jiɗɗa ko wayno simon jamɗe pilifeje gila tan to puɗɗorɗa made goroɗi hoɗorde maɗa ha gortoɗa tawi a jokkodiri makko watta caɗele kono kadi ina teskade e kanko Jalalul Sow hoy fute coggu kala esa tawi a ari o bismotoma kono sa soddi e makko kanko wallatma ha yetto e nokkuma hippo ɓilam bejjita holto jaɓanta ɗo humpini moon haaɗi demgal pular hakkude moɗon e basiraji almudel ceerno Jalaluddin Ba ko yimɓe fewi koye jittin jomiraɗo subhanahu wa taala tiɓuro timmino kala ko timmirti timme nder timbala muɗum ko manki ngakki ononde jaɓandemi gantu saabu innama aade e sifrade noon mba ardade heddade garduɗo wirtade battintoɗe sinteɗe on so waɗi huuɗe ngakkita ɗo jombani wadde noon en nelliga dendagal Medina naɓe duwaw ha tengti e leegal sifaw e cankol jinnaɗo men Ifra Ly saabu ko mawɗo jiɗɗo sukaɓe mawɗo baɗɗo fayida mawɗo teskaɗo e gueɗe tati mbeɗa teskimo hen mawɗo omo teska e dawol guesa ceerno kala nde dawol immi a tawambo toon omo teska kadi e yaade jama omo teska kadi e yidde sukaɓe ɗeɗo gueɗe tate min ba siraji mbeɗa teske makko hay waya Samba battidiɗgol lawol Madina min porto o kam siraji en wayri hebde Kabrouji Samba Yaare o wiyaɗa wi yomin kettu caggal a tan min ketta yeeso wi baaba Ifra wona ɗum koɓe baylinoɗo noddirguel ɗum ɗo saabi kala mimara mo waɗano adressiré koɓe perdo ɗum o rokkita mimara maɗa o saabu finde Kabrouji ma ina beelimi wonde gonɗa e haalde diwan ha mbiɗa joni wonɓe Sibi Diang oɗo satan aɓene e itade koyɗe mabɓe ine purɗi o nden Allah ne seeɗi ɓiɗe jom suuda amen guito o wite ɗum nanguimi jaleɗe gonmi e jalde ɓe ganduɗa ko jalanmi o wadde ko mbatta ko basiraji yo Allah wallu ko neɗɗo baɗɗo fayida wadde noon ine heewi wiyede aduna ko jeere garɗen ko somade batande ko ruttade ala haari ha heddi ko kala ko taƴana so yettin ko yahata ñawɗo e celluɗo poti e timmal ñawɗo e celluɗo poti e jomiraɗo saabu hanki subaka kanko yeehi nawi hoore makko jama omo selli hay batte heɓani mo o juuli o wirdi o arti galle makko udidamal galle makko o jooɗidamal galle makko mata ko ɗon jomiraɗo subhanahu wa taala ƴetti fitaɗo makko wadde yo Allah yurmo yafomo hardam aljanna bandiraɓe musidɓe tedduɓe gila toro ngo ha ñawde gila kay kaydi gila bakke ha bakkille yobade jam gueno joro ereno pulago e mbadi kubdine nde hande holko mbatta jertino walla holko jiɗɗa wiide caggal nde foof gasi e min so tawi fuutankoɓe mbi ne jogui caɗele wadde mbiyatmi ko wodani caggal hanki ne jiiɓa oɗo mitin ngal ɗo diɗɗal kewgal wadde noon holto caɗele mabɓe goni so tawi en gonata e radio ji walla réseau ji eɗen gofa mbiyede amin cohli wallede ɗum ɗo Allah waɗa noon nangga lingu ma ha para lingu koyngal woppinma lingu jungo so tawi jomumen gaare mon kay binde ko poɗɗon namdade ko eko mankira ɗon ko kollonɓe kono ala ɓeɗo goppi jawdi mumen ɓeɗo luuna utoji gari ñari ɗo gila subaka ha nangi muti ene gulla bandiraɓe musidɓe tedduɓe holnde pinanten politique ceernden en ɗam e politique on jarama e kettuki